Aitan Luti. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Hata jangika tilka ummatun to min kana mtammi tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqqi wa innaka la minal mursalin to ai hado ne woni ngin kan yawa hado on to أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فيا أيها المسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن جت يلا درع بجلبة إن أتوك إن تفسير مدن هي سورة البقرة ها التي عندويتا تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون تلك dum do sappa bembi sappol ha sappa goddo hunde sappol man wonan gebe tati yebre arandere a sappa mo hunde badinde hunde dume hunde badinde ha kombe mako awe mo hada ko hadhihi to hunde man rewdinande to to hunde man uddai mo sedda amma jungo jokkan awiya mo zak to zak man do fotan hunde wordinande be rewdinande fu amma to hunde man dai ha jungo mako jokkatande ko yari jungo jokkata kanyu dawiya zalika to hunde man wordinande to rewdinande bo awiya tilka jungo mako jokkata hado ummatun ummatore jamaare bedinde kambe on Allah sappata en hado o wi be ya ton ma ummatore kat khalat nde bedi laha wodani nde masa kasabat ko nde faggitani hore mare himbe je wonno ummatore man do ko moy fu ko faggitani hore um do wodani dum hunde man a hebata an kam walakum ma kasabtum onon bo ko faggitani hore mon wodani mon wala ko be hebata don ne o wi tilka ummatun do ummatoje duwudde matin sali ha zamanuru to en bi en laran ko duyaman fudi diga annabi adam ha wargo zamanu annabi jo sallallahu alaihi wasallama en tawan ummatoje man de duwudde masin ko moy pal wadi zamanu ko moy wadi zamanu amma wodi hadisewol wariha annabi jo sallallahu alaihi wasallama oho amadiga makka o yara maha masjidil aqsa masjid toy masjidil aqsa diga masjidil aqsa bo o yara ma asama subhanalladhi asra bi abdihi subhanalladhi asra
قادعاً به ليلاً من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى التي عنده إمكانك النبي asra bihi halunga arab en ha arabia lunga arabre to wi asra ko o wi laylan to holla dum yaadu jemma on na yaadu nange to amma o lodo takki bo o wi laylan ba to awi hanki hei dum jemma on mu wolwante amma to lore awi hanki jemma beddi sembidin go halaman on subhanalladhi asra bi abdihi do muhammad sallallahu alaihi wasallam min almasjid alharam diga jurude kaaba ila almasjid alaqsa o yari muhammad masjid alaqsa habi wiata falastin jotta habi wiata baitul maqdis ثم عرج به من المسجد الى السماء من المسجد الاقصى الى ايه الى السماء هو امديغا مسجد الاقصى من او يارا ما اسما هاتون الله يفر لينمو جوله 55 اما بيرو اوستا ندو ورتا او يالي النبي موسى وي مو اوماتوري ما واواتا دو اوماتوري ما كووي ko wadi ngam annabi Musa man kanko bo marino ummatore wodi ko o yidi be mabbe o wi mo do ummatore ma wawata loru yawtoro Allah o yawtori Allah o do wara hakkunde Allah cayindo bi annabi Musa lorna mo yaw usta ha warti jule joy hander jahangal mako man diga o yottai ha asama man do o wi id urida alayya o fe'ina na mayam milari himbe dudbe fara'aytu an-nabiyya ma'ahu rajulun wa rajulani wan nabiyya laysa ma'ahu ahadun o wi o lari annabo jogoddo fere ummatore mako caggoddo goto tan annabo jogoddo bo ummatore mako cak himbe dido tan annabo jo fere bo zamanu mako ha timmi wala goddo goto woni ha ummatore ko goto tokkaimo wala mo yattimo ko goddo goto wodo yeccawe bo ko Allah wi jemma be nange do dum ummatojo on be dide amma kala de be waddani en hala ummatore bad bedide ha qur'anu pat ko dum isabe yecci en pat ku je didi tan faydata wala fere to be yecci ma isa annabojo do o wadi zamanu mako himbe kaza tokkimo wobe bo tokkaimo himbe je tokkaimo do nda ko Allah wadi be himbe je tokkimo bo nga nda ko Allah hokkata be nyande dargal to ku je didi dum huwata hama gotel do huwana annabijo sallallahu alaihi wasallama gotel bo do huwane annano kanju be wi tasliyata lirrasul aw ibratan lilmu'minin saltanon annabijo ma dum latto tasliya hama ko ko wete tasliya wato ko siwtinta goddo habbernde mum ta donuma kuje dudde sibar be ci mahala fere je vurtinta numu man pat bernde ma deita kanyo wete tasliya to annabi jodo mara mushkila yake fere ko wadata be he ferbe khasatan bana abu jahal ko yidata be mum bana umayyah ibn khalaf ko yidata be mum bone be yarnata mo bana abu lahab
bone be yarnata mo o do yida be sadir maji masin to sai Allah wadda qisan der Qur'an yecca mo no annabojo goddo fere wadno be himbe mudum sai o tawa jema ko ka koydum sai bernde mako deida dede mone o nananno himbe mako wato yida silmugo ko bo be do haba silmugo himbe fere wara hadabe bana bapaye mako Abu Talib nde nyawi do wali ha do leso jotta kam mayan annabi sallallahu alaihi wasallam wari tayimo wiata moyo qul kalimatan ahajju bika ahajju laka biha inda Allah wi kalima ol gotol tan mi hujjirana maha Allah do ajullo kalima gotel tan dum on la ilaha illa Allah kan yutan wiata na na usali wodi shaydanu en mapindiji do wondi be mako bana Abu Lahab en man dum der iraa mako kambe mo mawbe leddi makka man Abu Sufyan en yake silmai be wi mo kay ando tiwa awada zamanu maha yotta haado am layra be dina bikoy tawi usam ata hubal ata uzza ata manata be do para hota na dina bingel o wi dewete do goto mo en yiata tajabu do kam mbustona ma se o sali on yi ay be do do je wari hadi bappa ma ko silmu godo kanko annabi jodo mari mushkila be mabbe na wala or mari mushkila to se Allah yecca mo qissaji ko annabo en sali nobe nder man Allah holli mo de odo yaha asama holli mo annabo jo fere don kanko fu annabo jo bana mako amma wala godo tokki mo ko godo goto o be mo lena wala to an kana hebi himbe fere tokki ma sedda to ne ka holli dum tasliya lin nabi sallallahu alaihi wasallam ibratan lil mu'minin bo mu'mini en bo dum latto dum wazu ha mabbe kala goddo latido mu'mini jo pat to onani nda ummatore be ma ko be wadi be annabojo mabbe nda ko be yerdi annabojo mabbe wi be wada be wadi nda ko Allah hokkata be nyande dargal be bo annabojo e umri be wada hunde be wadai ndalu Allah halkiribe to wobbe fere der mabbe Allah yerbi malaika jon wari ta ile dido be bileji mum banti ha ha malaika nadi bojji mabbe ha asama lori hippi wo e fere bo hendu on Allah yerbi wari ruini wuro mabbe man be mabbe man tak wo e fere mayo on Allah yerbi ilni be pat to mumin yoto nani banni o ya a tami wada geddal ngal Allah warta harkata halka yam min be wobbe fu o nankan hore mako warata ko bo onana be Allah hokki aljanna be nasin aljanna man wala korosu esam en laran dum haye sodo sebe wada irin man to on annabi jo man sallallahu alaihi wasallam de o lari banni do o yi fa ida bi sawadun azimun fadanantu annahum ummati fa qila li hadha musa wa qaumuhu o wi de be holli mo pali neror fere himbe jion do balwi wara bana nargewol himbe on tan do wara o lari o wi mi yikki do kadum ummate o ram stema o wi mo kai hadha musa wa qaumuhu wi do dum annabi musa be himbe mum on to laru goddo fere o lari no dum wala ko goddo goddo tokki dum annabojo fere bo o yi goddo goto tan annabojo fere bo himbe dido tan nde o lari je annabi musa do a fondan ummatore annabi musa be annabojo je goddo goto tan tokki dum na dudi buri sembe ha o yikki o wi do katema ummatore makon on be wi mo kaido annabi musa be himbe on sendiri
o wi fa idha bi sawadun azimun se mi lari fa inta bali nor gol fere be holliam je burata to yaman maunugo o wi mo hadhihi ummatuka e be wi mo do dum ummatore ma wa fihim 70 alfan yadkhuluna aljannata bi ghairi hisabin wala azab don der mabbe himbe ujine chapande juwedidi kambe do be nasan aljanna be yamtatake bo hako be huwata to en paden andi yande darangal ko moy be yaman dum ko huwata ko be yaman dum ko huwino ha dunya la yazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba tambal kwal bi adamajo sedai do dari yande dargal o ko falande o falata seto yamo kuje nay kuje nay be yamata mo an malihi wa an shababihi wa an ilmihi dume fere na dum do ay jiti an shababi nam an hayatihi an umrihi wa an shababihi wa an na wa an malihi eh kaisikai la yazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba an shababihi fima afna wa an umrihi fima fa'ala wa an malihi aina iktasabahu wa fima anfaqa wa an ilmihi tamam wa an ilmihi bi adama sedata sedo be yamo kuje nay do der ka ko mako tawon be yamamo wodi ndi ayali no adder kejo diga dubi sappo e didi ha ayoti dubi no gas e go ko awadiri bender ka ko maman to ta anuma anayejo jotta awila awia sende anaywi amai adiwi yamego kanyum kai adiway yande daranga se wi amato war dubi na mari woni ayaki amai dubi sapai jetati ko sapai jena ya to yaki adderke ummugo dubi sapo e didi ha warugo dubi no gase godo dum mi awadi ri bender kakuman to ay jotta mo woni chakamen do mo woni der julurde do dubi mako salay dubi no gase go o sali bo dubi sappo didi to se o dara o anda ko huwata hande dubi man do ga faka be tammi mo yamtugo nen wa an umrihi ngenda mako chakbo be yaman fayin attu je be yamata nder ka ko do ngenda bo be yaman itane nebe dayima Konoy ko 14 na 40 deya diga itande man be dayi mo fa o do dunya hajjo tabo don don nako wala don o mayay taon na on narayna ande go narrai o yidi wi go goddo mo 41 wala jotta do wagi tan to se alla yawa mo diga 41 en wada o mayi 24 je hikaro to duudi man do chak alla yaman mo dum ya don no wada
ngenda man cakalla yaman mo dume o don no wada wa an malihi njawdi mako aina tasaba wa fima anfaqa no hebirindi dume bo wadiri be mari kai Allah andi mo buri kugal mo be yamata hitane ngenda mum cakna kuma be yamata yaki aderke dume a don no wada awiya Allah mi don no hore nyufo mi do sugli be TikTok be Facebook be do kama to wadi sa akan jon sugli ma to wodi ko sugli ma fere irin mayramen bo do bo an andi nden jawmu cede be yawmu ko no a hebiri cede ma do no a timmidi be man be wi wodi kissa himbe non diro so birabe sebe mai to nde mai do hababal daro de dargal babal man do to ton dabbaji bibbe adama dinnaji malaika en patto to mofta dara be arta be wadda dabbaji be mofta dabbaji pat ha do be wadda bibbe adama be tarna be wadda ginnaji bo be tarna safuji tati be wadda malaika en bo safundi chapande jweedi tara tato kada furta se Allah wi dabbaji go onon ka kuni turaban latte mbulwul jono ka dabbaji ka pat minagge mi bala mi bewa mi ama furde pat warta mbulwuldi yotta ka an goddo ka do dari yeso ma warti mbulwuldi ginnaji do dari baawo ma meda yi gono bayi gada ginnaji bo malaika na meda yi gono bayi malaika do goto bo to ko ngal ma ko yaabi alle di do kab duniya man pat dilan to di gadon man sebe seka lawol hadede on dari go lawol man dilla ya sala hado yite dilla aljanna lawol man do tokki do yite wodi jisir mana en wiata katar ko na gada se gada do wadi do yite go to non be wiata sirat nden baaw to ragare gada man ni senastu aljanna to se wari be so baajo mako gobe dido be wari Allahol gobe tokki be yido fu be do dilla se be yotti ha deedey gadago to se be darni so baajo mako kanko anda o dilli ha o yewu nasti aljanna o jodi duubi ujinere o yeyi so baajo mako go duubi ujinere fa se chan olari so baaju mako wona si o fi ayye barka war wari to a wonno o wi ayi tummugel mi jogino na o wi e o wi to kangel on bi acca yamu gam hala magel ha dubi ji ayi yam do pat tummugel gotel fa tummugel pamarel ni o do mari kan kawo jogingel o yaadi laira on be nyama mo hala tummugel man no hebiri ngel hato hebi dume on o huyo hebi sede haa so tummugel man hato be awi ngel hato dubi ujunere o do lawol o do habda labu go dakker o timmidi betul mude on o yotti ton na wadi saa na kanjo alarata ta laro wadi saa tummude noy woni asare ma gotel fu dubi ujunere to tummude man de siki sappo asare ma ni dubi noy to kanjore en larata nde tummude tan on dubi ujunere o do lawol yottugo aljanna an bo ado mari tummude ado mari kore ado mari bedi ado mari payande ado mari illi wala ko wala habe mota fu awodi sare mana wore amari ah nde be acceje mu tummude be ajede na accetama
to do amma ujine chapan do juedi di je woni ander ummato de annabi sallallahu alaihi wasallam do kambe kam ko ko da be yadino ko be mari pat be yamataabe on be yamataabe ko non hebiri do a dubina wadi a duniya a yaaki a derke no wadi jawdi manay do ko be yamataamo be yamataamo andal bo an ilmi annabi sallallahu alaihi wasallam be yaman mo an ilmi hibo andal mako bo to a hebi andal be yamete ko wadi be andal man a rewiri allana a holli himbe na ko anyukini arewiri alana ko arewai a holli himbe kambe be do wada an a wadaina ko an fu a wadi ngam duddum der mallumen kambe be gada on himbe tokka gal mabbe dilla aljanna kambe bo be do dari tikbe fota yawgo aljanna ko wadi ngam be wadai ko be wiata himbe man wada subhanallah Ya ayyuha alladhina amanu lima taquluna ma la ta'lamun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun Aya jaman tati on ha Qur'an kan je do de do larani modi bojo mo mari andal pat sa konta mato ummi o wi o wadan da'wa o yonan himbe o umran himbe wada ko Allah wi o hadan himbe acca ko Allah hadi den kanko warata ayaji man tati ya Qur'an ya ayyuhal ladina amanu limataqulun itami fuddi bi alif lam de ata'muruna a attu kanjum je alif je hado manni wala alif je ya ayyuhal ladina amanu limata qununa do fuddirai be alif lam mim sabbaha yowa nami andini sabbaha on fuddiri ko to accu bani an kadde siwtu ar mari kugal ay kugal do ayeso ma de yike a julan be himbe ta hajjudu ka do mari kugal a janga a safta tayni ma hande ta silmunu law to o fuddi jangugo aya dida ba aran dia kam je ya ayyuhal ladina amanu limata quluna ma la taf'alun aya dida ba bo ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun aya tataba bo do ande suratul hud ha annabo do man wiata ma uridu an ukhalifakum fi jangu an kam kam nana ko awiata eh na aya man qala ya qaumi ara'aytum in kuntu 'ala bayyinatin min rabbi wa rasaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum 'an yowa in uridu illa islam mastata' wa la tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib to jen mari haje do wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu to do annabo jon yecci himbe mako mi da mi luta on mi lura mi yaha mi wada ko mi hadi on wadugo mi da mi luta on non to holli ayaje man e tati do e do sappa yo tata umru himbe wada mbode nga a wadai tata hadube hallene bo a yaha a wada fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku oyi wonnuru on wala wonnuru burata amodi bojon a umrahimbe
wade hunde an awaday ko bo hada be yawgo lara wa marde sewe taw ma non do fiya mbaguman ana hadi be laru go wa marde tabe lara fi o fere fa wa mobe bo don fere hadi be yawgo lara himbe do wama nden do warbe tawi an on do fiya mbaguje himbe do wama man wato bana to yite jabi ha der bundu ko bo ha der wendu ah to yite jabi ha yolde ka wara ha wendu a nyeda ndiyam a ya arufa fewtina a nyifa yite man amma ha der wendu man a tawi yite man do jaba dumi a nyifirta kadi wala kugal jibi ha buri sembe to kanjon jonta don to ayi modi bojon o do waza himbe tum himbe man accata ko hada tabe be warata ko umrata be to larta hore mako e o larta hore mako ah a hada ndenu amma bingel de boji ayi par ambo ayidi a hada nyaru gumbal amma yaran chips be malta par yaran amma hada nimbe yar gumbal bo ah wi an hande bo modi boro Allah andi dum o yidi waddan go amin ha o wi am malta be chips fu haram onna ah na haram amma yara na haram dingu yargo ayya yarete ya haram to a acci ma o ho to a acci bo dingu yargo yande go awiya be ho akudo be ka wi asibu do bo nana asiba sia umma darani anada lora joda awiya kai noy awiya na alari julude do tara ni on asema hore ma do tara julude kado dari darne mum anon hore ma do tara to nden kam aya ge tati do hani modi bojo wazo himbe kapat o finta do aya ge do heba o lorna hakkilo ma ko ko umrata himbe do artabe umriti go ko hadata himbe bo hadi to haman to gamman yande dargal do wodi himbe je nasata aljanna kambe kambe yamataake ko dume be wadi be ujine chapa e jweedi di di annabi jo yecci be banni o yecci sahabo en banni o ummi o nasi sudu mako fa khadan nasu fi ulaika se be nasti sobndo tirgo hakkune mabbe ha himbe je annabi jo wi ujine chapa e jeedi di nasata aljanna do kam be en wobbe mabbe wi ka do ka tema sahabo en on o fere bo kai tema himbe yebe dany mi der islama be mayi bo be julbe be wolwi halaji gani wa gar si annabi jo wurti den annabi jo wurti se vi mo a ay himbe jawi ujune chapa e jeedi di nasal aljanna wala ko rasu be yamdata be sam ko dum be wadi do be yamdata be do min yidi min anda dum be en gam minin kam min yewti baawo ma do wobbe wi tema sahabo en bo fere wi tema danyaabe ha islama be mayi bo der islama dum be en on so ba jam fere don kolejo amma yande min sobira do ha bolide on mi anda mo sam ayi ake fere ta fotti be goddo ni alara walara ka do ka wonan maccudo fulbe won na wanyo don hakunde kolen be fulbe banni to nde min fotti mi lari mo o lari am so wi dum alara tam mi wi mo a an kan wadi ado lara am o wi to min ka wodi ko mi yidi ma yeccu gon mi wi mo to dume o wi yande dargal to darngal dari Allah wara wi'a yerba malaika wara sufta toy arab en be wi'a andamin be yerba arab en ka padilla aljanna to meti Allah wara wi'a to toy kole en e kan ko do wi'a banni o wi yake man do balte on to balte wadi on sai Allah wara wi'a toy kole en e ya andamin do yeto umme ono matoke araben man to be nasi sai mabadam mugal aljanna hala timmi wala o metta nasugo mi moto mi bwa mi yece ko anda o wi'am hi mi mo andi fulbe kapar hunde e be di be sirri sirri tay be nana o wi'am e mi moto minin diga babol Allah yarata min ay arta araben man fu
min ka arab en fu min artan dum to be do be chapan de ujine chapa e jwedi difa be nasal janna se ashabo ndo haydi dum be en fama be se annabi jo weta be humul ladina la yasarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun jam humul ladina la yasarqun mandu bodum gam yamtete humul ladina la yasarqun wa la yaktawun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun useni derdaaw juldo laaru hore ma to adon der beedo do to sibaji do nay do hama umbudu fakat adon der ujine chapa e jeeridi je dilnata aljanna do ngam sahabo nde jami limgal nde duudi banido annabi sallallahu alaihi wasallam wi walahum dhaif wodan be fayin limgal je banaman fayin ujine chapa e jeeridi man fere fuddon accu be man tan to sesa abo jo fere ummi dari inde mako ukasha tubnu mihsan ukasha tubnu mihsan ummi wi ya rasulullah ud'u allah li an akuna minhum fa qala rasul sallallahu alaihi wasallam anta minhum fa qala rajulun fa qama rajulun fa qala ya rasulullah ud'u allah an yaj'alani minhum qala sabaqaka biha ukasha ukasa ummi o wi annabi jo useni toranam allah wada min der mabbe annabi jo wi mo adon der mabbe goddo fere bo se ummi o wiata annabi jo min fu mi di toranam allah wona der ma o wi a ukasa artima to be wi wi go ma ko ukasa artimo do na way kanko man o wala der sab'ina ma ay kanko fu don amma annabi jo mabbi damugal ta goddo fere bo umma do kana be jibbe jibbe be acata umugo kam mo ummi fu annabi yowa anta minhum mo ummi fu annabi anta be walantonna ay be wuro fere ma war tawmo to be do nanu sifaji do heba wona der mabbe humul ladina la yastarqun bandu mabbe to do nawa be tefata ko be moccha hore mabbe be tefata goddo wara moccha be na moccugo daga ifa a moccugo to dum ayaje Allah ko bo dum du'aeje de annabi sallallahu alaihi wasallam holli en janga en moccha to bandu men don nawa jagi dum amma mo moccay ngam Allah to Allah yidi ma o yamdita to Allah yidi amma ta o yamdita kam ka foti nan mo wato tauhidi ma ko yotti o moccu be o moccay pat fotan o do wodi tini Allah ceni do kay mon wawata wadugo kolume o andi to o mocci ma Allah yo yamdi tin tamo o moccay ma to Allah yidi o yamdi taw yamdi tan e to ko o mocci bo to Allah yidi no o maya man kanko bani tawhid ma ko wadi wai wala yaktawun be sumata hore mabbe andi sumugo ko dum dum non a de utul o anda sumugo kai anda sumugo anfu an kajar wode on andi a to be wuli be takki kam na kanjum min wiata sumugo sumugo kaseto be wuli be tufi ya ke fere ana wala battare man hare du mana boy ma do bingel min ka pam min do mari nare do bingel to redu do nawa sebe nanga laral man didi fu be hauta ni sebe wula jamdi be tufa ha yarta heddo be itta be lura be nanga ha fere bo atawa be tufi ha do tati ha do bo tati pat man jeegon a wala de hare du ma
do min fum do mari mi hollata ma on to burna fu sumu go man do nyawndi go on be to kosgal goddo buuti mbordi don der rabe bita wi ay habe mema ay do nawa be wol winta mo sam wada jamdi ayite tan seto wuli ha woji wala wi kai aye andi no kosgal ma wai Allah andi kosgal do nawi digande do nawa o haba yetu goni se bada chus bila se mbordi fita heddo to do sumugo eh tupugo ha gonga e gonga do tupugo sumugo kaje o wido ko eh kanjubo je dum be sumanta do na e suma heba wada dum e nyawndi gon ko taw hala timmi sumugo be tupugo pan nyawndi gon nden kan wala yaktawun be sumata be tupata ko wadi ngam to be nyawi ma to yidi be yambita to yidi ta be yambita pat fotan be do andi Allah on tagi be Allah on tagi nyawman Allah on tagi nyawndi gubo to yidi be yambita to yidi ta be yambita kambe ka tauhid mabbe woni tin gobe Allah tin do do ha hewi abbe nabbe wala ko yali be hama be didi pat fota kal to yidi be yambita to yidi ta be yambita fotan imanu mabbe on yotti banni tauhid mabbe on yotti banni be wosata parasitamol Nam be hosata aspirin afami be hosata nivakin afami kala kulekki je habe nyawndo ka fabbe hoata be tapata gaade be yara wala noy koko yali be wala yaktawun wala yatatayyarun be mbodata bo dum on bodugo Mbodu go afulful de ka kujeli di on be hada ma yamu go sukar e wi ma jotta ka an ka sukar ka hama timmi balle ma je lutido ka maye no ma yamu ta sukar ko be hada ma manda ko be hada ma nebbam ko be hada kusel kocchel e wi o do mbodi o do mboda to sinano bo ko wi ta mboda do himbe don amma jotta mi yahu de man jawi mi tamay wodi modo wada dum jotta na ena kanyu midi maye tugodo mido yia jawi himbe acci wadu gonon boy mara to godo dilla jahangal to jire taydi lawol heri yesu makko a jahangal lo wala sa o lora o fasi da yawgo na kai al arabu ashaddu kufran wa nifagan na hado vuto jie donno be wadan ko inna lillahi wa inna ilaihi raji sinanon bo to ummi o dillan jahangal wodi ledde mawde mawde asara wuro yake fe to to jigaaje jipada wala to ton to dido wali andi bana jigaaje be cholli fedo seto nange fudi den dedi di dilla to nange fu edi jodi kanko bo vurti chup se wara ho akaye o fida cholli go o lara to di firi to di dilliri hedi o yahata ma o wiya jahangal man do be saa to di dilliri ni bo we kai bazan tabi ba yow din bazan tabi ba tabi an din ba de kew ko ba kew ko sew lora do do don ya ta tayarun nden o mobi tati patdo o wi wa ala rabbihim yatawakkalun ko wadi tati do be warata do ngam be do wakkalni ha Allah oho toyidi Allah hokkabe limse toyidi ta hokkabe toyidi Allah hokkabe nyiri toyidi ta hokkabe toyidi Allah hokkabe sare toyidi ta hokkabe toyidi Allah hokkabe mota toyidi ta hokkabe toyidi Allah hokkabe debbo boddo toyidi ta hokkabe Allah toyidi hokkabe nai toyidi dawabe toyidi hokkabe ngesa toyidi pat wala ko yali be kambe kanu Allah wadi fu non non ah dede wallahi wallahi dede alhamdulillah ami e chama gotel ma no a habdiri ha a wona pat ala tatako no a yidi wonugo do amma no Allah yidi a wona on a wonata tan na
Allah yidi awada ala ramma wallahi ko ayida warta ala ramma na Allah yidi awata liman wallahi ko ayida awata liman Allah yidi awata lamdo Allah ko ayida awata lamdo Allah yidi awata dangote ayidi ma awata dangote ayida ma awata dangote Allah yidi avu wallahul hander jolado mofta salte man ayara voari oho ayidi man non Aida bon non man hakugal man ado huwa do weli mama non ado huwa ngal welai mama non man on wata awarti direba tumda ma do lawol jango ado jos fabi jango ado jalingo fabi jango bo adilli numan fabi jango bo ado mubi tum ado do lawol awla sare ma tum ado wala yasi tawarti sare wali wore ni baleri tadi kapar adili to ayidi ma non wallahi ayida bon non awati lanyo pirowal tum ado Lagos njamdi didi be wi'a ado Abuja njamdi nay be wi'a ab ay godo London tum ado do hendu on firu yawdo firu yawdo oho ayidi ma hakan ne baka soma hakan din zai tunda Allah ne ya zaba yace hakan ne zaka zama to hakan zaka zama ko yaya kai to kanjumun Allah ce indo wi nahnu qasamna bainakum ma'ishatakum fil hayatid dunya لماذا ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ولكن ورحمة ربك خير مما يجمعون جم اللوي منون اي هو رماكون ولوانتا ولو تدين هو رماكو Owi minon on sendi ngendam hakunde yimbe minon sendi be ngendam min wada o wodi o wala min wada o chembido o bodaido min wada o boddo o bonyidudo min wada o majudo o bo wodi andal sendi gono min wadi mando min wadi ngamyo min sendira darajaaji himbe o buri o buri o buri o en godil nako en ferfere en ferfere komo be ko Allah hokki dum komo be ko Allah wawni dum to Allah ari ko goddo fere huwata wallahi ko million be wallini ma e vi ma huwa ngala huwa fotai ay ki wani wani se kallo kugal goddo fere kam se adara Allah kam hada kan di abe gite amma fotai warugo irin man amma ko de wadi non o wili yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya gam ko mo huwa na bandum ah himbe par wawi kapinta mota panda bandum min mi wawi kapinta ana wawi o wawi o wawi ah mi wara wi'a ma tappina mi wawi tapugo na anka no kananga tapani to ko mi wawi do ado wawi kam mi warata mi wiya ma wada nam kam to kanju wadi se kom ayya bana araben wi annasu min badwin wa hadiratin ba'dhum li ba'din wa illam yash'uru khadamu bibbe adama do to yidi goddo ladde to yidi goddo wuro ko mo do huwana bandum misalu aya goddo umma ladde o yawo o lara babal ni o taa o soppa o irta dadi pat o wula gene man pat o rema o labbina o huwa audi way gore o awa o do remta yene do toba o do remta o do voina way gore do mauna lebbi tati aya o gonnai way gore bendi o do sukli kan ko ladde o warata wuro ma mala nanon to anbo
nastu mota adilla jos aya fe akuje awartira bawsi asipa alors aso da bawsi bo awadda ha gombe awara asipa alors aso da gombe bo awadda yola awara asipa do mofta cede kalori ado dillani a waje yola bo je wala heton ayara ayaje ar mofta cede le bitati ko nay ar mari nera jeji bama yande fere kap si a fota be mu jawmu way gore hander yola do a toyata mi dille yola ha hamiami mi yena way gore am o yota bi way gore mako kap an ba jipi mota kap ar hota sara ya kai tam yota bi ko do jungo mere way gore ma do dal noy dubu didi on ayita dubu didi a okamo aronda way gore mo huwani bandum eh kanko ma waawani ma way gore ala de rondi o waddi an bo a dingi tefugo neeraji sende a mofti neera dubu didi a wari alini mo na wala ko on anda on maun mo dibbe ase kuje parun andi na o wi wakati wadi tilka ummatun be do be on nani ummatoje on nani sali der mabbe ummatore annabi Musa on nani annabojo goddo fere bo himbe dido tattokimo annabojo fere bo goddo goto kai ummatore annabi Nuhu dubi ujinere dubi chapai joy on wala dubi temere jena e chapai joy paro ona himbe adina Allah amma himbe je tokimo kalilan annabi Hud annabi Saleh pad ummatoje on wadi ko arti nuddin be ma Allah do resale dum genari mudum nyano mare dargal be nuddi nay bo Allah halki be ndo yi wobbe fere enen ma ngam annabi sallallahu alaihi wasallam tori Allah wi Allah useni mido tora mata halku ummatore am banno halki di ummatore salino de be aybe wobbe mabbe sinanon ka ene funa ko ndo wada fere do kam to akilai nay nandiyam Allah yerbanno yite sam Allah yerbanno ko en watta fere do ba ah ya akai goddo wujja cede on ha o wujja ko o wawata nyamugo na kanko tan bo o wujji o wujji o fu wujji mo wujji pat wujja cede yo kanko futay nyamugo fa milliard gotel to adon mari adon majjina lewru fu million gotel dubi chapa e jeedat yon awatta be cede man to nden yake a wujja ma do mari dubi chapa e joyte ma to do sina yite on Allah yerbi kam himbe do maya talakaku an ara wujji cede ara resi ha faande ndiyam ha dow suduma mo anda ma wiya paali ndiyam didi on amari an kam kay wallahi wayne ka weli paali ndiyam didi o mari ase gotel ndiyam gotel bo cede kay to Allah yafo en tan be do be on nani bedi be do padum ummatoron dat khalat haqiqa be bedi ko be wadi be ko wadi be pat laha ma kasabat walakum ma kasabtum ko be hebi be wadi dede ko de mbar jari wallahi be windanta en be windanta en kambe ni be windanta enen boto en wodi ko en wadi ku gen mbar jari be windanta be enen tan be windanta Allahumma seto dede ko be wadi man do en do yaktibe do bo be jangin no en yaktibe do bo en heban mbar jari wala tusaluna amma kanu ya'malun wallahi alla yamatamun ko be don no wada yeda non ni alla yamete ko baba ma don no wada to bismillah en wada ko yamete je baba ma ga yidi be mum e ka kama bo atawaino dum alla yamete ko don no wada yake o do yedi ha duniya do to bismillah ka kama ha sapojo ko wadi alla yamete matama wala tusalu wala tusaluna amma kanu ya amaluna on yamatake dede ko be latto be don no huwa se kambe be yamete je mabbe on bon yamete je mon Allah cin do yafu en Allah fondu en be ko latti khairu en kuwa Allah hollu en ko latti boddum kapat Allah wo'unu leddi me Nigeria do bo
wato ko mi yeccata mon on anda kam to Nigeria wodi wallahi kamaru vodan to Nigeria vonni wallahi kamaru vonnan ngam ko andi wala ta kamaru pat hunde ma hato iwi ko pof defa hendu jemin fofirta Allah hendu Nigeria on amma se iyende kam min non do hokkamon ni Allah wadi kanjum bo to ayi iyede to bi a Nigeria do to helti ha kamaru on bani Allah wadi wato onon ma Allah hokka won hunde fere min wala min bo Allah hokka min hunde fere on wala nakanyon wolwi nane do na to bani on ko Allah yidi on wadata enen ka sembe men beda bare men paddo en dowta tan Allah wi en wada en wada Allah wi en acca en duddira bo to'a khasatan nyalde den woni en do lewru dume lewru sumay ragare bo yalde sappo ragare jon en woni ma to a clan yalde sappo ragare jeman ma en ho itatika ko buran nay luti jeego tan to jeego do a wiya famdi kai ko minti gotel luti ha sappo ragare je do toru Allah ton nde go Allah fonde te do ama jaba hala jinni damugal man pat mabbita tan bam non non nde wore to Allah yafun wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jango en mabban ko wa alaikum.